weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukkade Afrique takkusana yoni to wenduluma belela mani samba lusa samba hola jaberi gurela samba boki gurel samba moki demba sare demba wulli weste ko waktu yoni ato fasa tintila kame madina ene jiyaye gardende kabruji mena to leydi Sénégal ko accident musto waɗi lawala hombola to kadi ko lawala national tati yimɓe jeeyomba si hen pittali mumena tonto leydi Mauritanie jayde al akhbar holliri wonande jillo hoore jo leydi Mauritanie tonto hawdila sharqi e nokku biteɗo nebketa la hosha o holliti toon kala jiɗɗo 3e mandat Abdoulaziz yo wotan landa IPR e sumgoji payaɗi ɗo hennaɗi tonto leydi Mali Soumaïla Cissé yaddi mum kala kolliti so tawi kaya jenciri ndi yalti wiya ko Ibrahima Boubacara Keita gagni ɓe jaɓata hande ɓe jaɓata ɗuma janggo tonto leydi Algérie kene foto wonde temedere nogas e jeetato ɓiɓɓe Afrique naaɓe kañumen tigui nawa bedda e nokku biteɗo Asmaka tonto leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba ken wona capanɗe jeegomo sukaɓe Sénégal naaɓe kame Gambie naaɓe e finoɓe maaje gam yidde yaɓande tonto leyɗele Europe kabruji mena jolam jaberi ko haali Abouba watto goɗɗe joni joni jañoɗena batake tintino jam boseya ko boseya waɗi erango ko fate bange taw kadi koko fate bange coftal ɓalli taw kadi ɗowata ɗum tigui no hannirtani hen ko biteɗo Sarif Sar noon kam woni miñuma biteɗo Ɗahiru Sar taw kadi ganduɗa ndiɗo hen kuɓeri ummin ɗum ko biteɗo Ɗahiru Sar noon kam ummini ndiɗo hen kuɓeri taw kadi innira ɗum tigui ko boseya tugganma hoore fonde ha fanma dabiya odeji kanko Ɗahiru Sar noon wowi wadde gueɗe payidinde baɗe dani hen o holliti oɗo saaha mo gonɗen yidde makko gueɗe ɗe kala yo ndewa lawola so tawi noon waɗani fitinaji foof kay toppitama sukaɓe jaaɓi nottorade no hannirtini kanko hoore makko ma iw ha toon to Dakar wara o tawtorede ndiɗo hen kuɓeri ko wona ɗum ko noon oɗo saaha mo gonɗen kala ko fate banggue mayoji ɗi kame foot koyngel ngel kala ko wiyete bal e ko yadata hen ko kala yettima ene tawe e juuɗe Sarif Sara heddi tan ko ɗo e lewru fandu walla tan ɗo e dumunaji garoji ma gueɗe ɗe kala puɗɗe ha toon to hoore fonde ha fayma daabi e odeji kala pinowo ɗo hen to banggue jeeridi e to walanugo kala ene waɗa erango nde hebloto oɗo saaha so yonti ko tournement ji e nder boose heewi wadde kanko Ɗahiru Sar kame yaddi makko kala ne wonde Sarif Sar aɓe teddiniri hen ɗiɗo hen ñalɗi taw kadi ko Sidi Kawori kam tigui woni joom wuuro toon to Ciloña ene wonde Yaya Ngom kam woni Mignum Farba Ngom taw ko sarɗiyanke toon to sur sarɗiyeji mawnudo ene wonde kadi biteɗo ene wonde kadi e biyeteɗo Baru Ndawa taw kadi ko toon to hoore fonde kono ne kadi teddinira hen Mariama Sy kam woni a joom suudu Ɗahiru Sara ɗiɗo hen ñalɗi noon jiiɗa ko yo won ñalɗi pinal kame peewal gam kadi ene wonde needi beele kadi moni kala wawa dillude adda kadi ko foy addude ko beele moni kala yiito hen hoore muɗum siftinde noon ɓoyata ma oɗo tournement wat taw kadi ganduɗa waɗi financé oɗo tournement ko biteɗo Ɗahiru Sar e gardugol biteɗo Sarif Sar taw kadi yettini ɓattake o ko musidɗo men biteɗo Mansour Gangue taweteɗo toon to États-Unis d'Amérique kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawɓare sappo ene jokko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo ya jeetate kabruji mena ɗemgal pulaar no mbiruɗen e gardede kabruji mena lawol national tati fasi ɗon to Hombola iwde Dakar ko bis goto waɗi accident kanko noon o doganno ko jamma sanga 4 heures jamma ko nden tigui wona camion goto panno e dow lawol ko ɗon tigui o mbokki ɗum ko famdi ko kala yimɓe jeeyo mbasi en pittali mum
ɗumen en tatto ko rewɓe hen ɗiɗo ko worɓe kene foto wonde sappo e goho ko ɓen tigui gañi ɓen sappo e goho noon hen jeenayi goni koye hakkude wurɓe e mayɓe ene tawi cuuɗi cafriɗi biteɗo hôpital alhaji amadou chaher mo thiesa enen belda duwaw dendagal bandiraɓe ɓen yaltuɓe aduna nde gueno yurmoto ɗumen yaafo ɗumen nanno ɗumen aljanna illiyina joni toon to leydi sénégal keddoɗen hanke jamma sanga 4 jamma jeere thiaroya ndenne kadi sumi ha ganduɗa gueɗe kewɗe boni hen taw kadi yaltinɗum ko jande leydi sénégal wiyetende zig fm joni keddoɗen koye jeereje ma en jaaha toon to Ziguinchor Mohamed Boun Abdallahi Dione kam woni hoorejo jaagoɗo leydi sénégal ñalawma hanke onon jaɓɓama jaɓɓugal payidingal toon to Ziguinchor nde o yettinde noon o huccodiri wonande kay ɓen sumraɓe o holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen laamu leydi sénégal ƴetti peeje peccoɗe gam mahatade ɗo e lebbi ɗiɗi wonande jeere tille en taw kadi ko jeere Ziguinchor sumde ñande aljuma ɓennuɗo hen ko wona ɗum konon yaltini toon kene foto wonde million ngaji sappo koppareje franc CFA gam wallidde ɓeɗon sumraɓe kono kadi ɓen sumraɓe ɓe jaaɓiɗen koppareje kono kam ɓe jawi ha ɓurti caggal ɗaminadeɓe ɗeɗo hen caggal ɗaminadeɓe so tawi kay hoorejo jagoɗari ma ɓurɗon seeɗa ko wona ɗum ko noon kanko Mohamed Boun Abdallahi Dione o yeehi gam yettinoyde duwaw wonande debbo jaltuɗo aduna taw kadi ko joguinoɗo place mum e nder ndeɗon jeere tuma nde wonani jeere nde sumi kanko noon wona omo sumi wona haydara o ɓernde taƴ o yani ko ɗon tigui o natani koma accanimo hawo rutti e joomi ko wona ɗum ko noon biteɗo Aliou Sarr kam woni jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue jeygo kañumne waɗino jillu mum toon to Diourbel kame Kaolack kala ɗon noon hakkude ɗiɗo hen jeereji jeere Diourbel eɗen gandi sumino jeere Kaolack ko noon ɗiɗo jeereji kala yentude jeere tillen mo Ziguinchor e ɗiɗo jeereji kala ma laamu ngu mahta ɗum ha feewa ha wayano jaama joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kaalen Nord Foire taw kadi ha toon Nord Foire Yofa ɗeɗo leɗe kam jalti e ɗomɗere so tawi kay woni wonannoɓe boyne gullane lokane mbiya koko ɗomɗi koko tonwi ñalawma hanke onon Maysour Faye Maysour Faye kam woni jagoɗo kalfinaɗo ko fate banggue diƴƴe ene wondi e maire Grand Yoff kam e Nord Foire ko nonne kadi ne wonde e gardiɗo Sones ene wonde gardiɗo Sones nonne kadi ne wonde gardiɗo Séddo ene wondi kadi e gouverneur mo Dakar kamɓe kala ɓe tawtorama tuma kay nde oɗo hen forage uddita toon ñalawma hanke on ndiyam keelelam belɗam yarde yalti wami oɗo saaha noon maɓe certe ɗom kano feewi joni toon to leydi sénégal keddotoɗen ma en kaale Pikine taw kadi kotana musɗo baɗɗo toon jamma hanke o Pikine lawol sappo oɗo hen debbo noon wiyete ko Coumba Yada kanko tigui yooɓi fittando ɓii ko jaranoɗo e lebbi tati ɓinguel makko gorel jarwile lebbi tati kanko tigui yooɓi fittare mum caggal nde o hocci laaɓi o fingel labbe ɗiɗi e reedu accani guel hangel maayi kanko noon saabi o waɗi noon o ɓooyi sappade wonande so tawi gorko makko accani wonande kanko miñi ko debbo mo jiidima ba biteɗo Kadi Yada en mo tuumi ɗum wonande gorko makko ne yaltide e oɗon suka debbo ɗum noon o haalti wonande so tawi a accani ko jaltita e miñam debbo ko komi joɓotoɗo fittande ɓinguel min guel ɗo hen o fini wadde ɗum ñalawma hanki o dadiɓe ɓe Colobane dadiɓe ɓe Pikine mbimo teb guddiri hen losko oɗo saaha mo gonen omo tawi e cuuɗi niɓɓi gam fadde ñawore makko joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Touba ambassade mo leydi Allemagne waɗi jillu mum ñalawma hanki o toon to Touba wojjodo dimay Sirigne Muntaga Mbacké taw kadi kam woni khalifa général mo murid oɗo saaha mo gonɗen to Darou Mina toon tigui o yillima toon teni kadi o haɗande o yeehi ha to fawru defte wiyetendo bibliothèque Khadim Rasoul o wanguima toon o yeehi kadi ha to hôpital ma Talibul Fawzayni taw kadi ko gon toon to Touba o wanguima toon o holliri beele makko no feewi e darde yonde fade e Touba joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Linguére toon ne kadi ken wona capanɗe nayyo e jeeɗiɗo neɗɗo yanoɓe inde toon to Linguére e legal biyetegal Coumba Kata walla Coumba Kata ko toon tigui ɓe jano walla mbiyen Coumba 2 Coumba ɗiɗi ko toon tigui ɓe jano inde taw kadi inde nde wanno inde nde tigui ko en kalta yettode nde kono so tawi on jaaɓi sotade walla on jaaɓi yenude ma en kal yettode jomuma toon tigui ɓe jano inde noon caggal nde ñiiri kosam waɗa toon kamɓe ɓeɗon capanɗe nayyo e jeeɗiɗo ɓe dañi tigui arede toon deedi musandi deedine dogaɓe tuuta kamɓe kala ko ɗon ɓe jani leydi ɓe ƴetta ɓe nawa to cuuɗi cafriɗi taweteɗi toon to Linguére walla tan mbiyen toon to Magueɗa toon to Maguette Lo hôpital
hôpital mo Maguette ko ton tigi be tawete kamɓe noon ɓe goni e caɗele musde no feewi caggal oɗo saaha mo gonen deddi ɗi musata no feewi kono haɗo saaha mo goni waɗani mayɓe kam kono ɓe tampi no feewi kadi ko tonto Linguére sen ngewi tonto leydi Sénégal paɗen ko tonto leydi Mauritanie jayde Al Akhbar holliri wonande Mohamed Wuld Abdelaziz baɗɗo jilumum hanki tonto Hawdila Sharqi ñalawma hanki o noon o tawama tonto Nema kono o jofti koye nokko biteɗo Nepketa Lahoucha ton tigi o jofti e ngoɗon wuro ko ɗon o waali ñalawma hande noon o yaɓan tonto kiifa kono jamma hanki o tuma kay nde o waɗanno yewtere makko o holliti wonande won yimɓe wonɓe e nder leydi Mauritanie ene mbiya Abdelaziz yo ƴamtu manda mum tataɓo woni tan dawal mum tataɓala o holliti manda tataɓo ha manda nayaɓo kala so tawi kay neɗɗo ne yiɗirimi e nder leydi Mauritanie yo huccan sumgoji payari ɗi wotan landa mbiyete ko IPR caggal ɗo hen e lewru fannu koye sumgoji leydi Mauritanie fayi ko fate banggue sarɗiyankoɓe e jogorɓe yaade toon to sur sarɗiyeji kame mairie ji kame conseiller ji kala ko ɗum tigui woni ko suuti konngoli makko toon to Lahoucha ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaale jayde wiide Al Akhbar ɓe koliri wonande landa mbiyeteko RFD ɓe cuɓinoma yimɓe mabɓe taw kadi ɗo wanno tigui oɗona sete ko biteɗo Mouhamed Mahamadou Wuld Matta kanko yadano sete timmuɗo gam ya toon to cuuɗi cafri biteɗo hôpital militaire gam salminoyde koniyankoɓe ɗiɗo ɓe leydi Mauritanie taw kadi ko gañiɓe gañande musɗe no fewi taw kadi koye pelɓodiral banno ngala hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali oɗo saha noon jayde Al Akhbar holliti wonande ne tuuma woni caggal nguɗon jangu ko wiyeteɓe AQMI Al Qaida Maghreb islamique ko ɓen tigui tuuma ne mbaɗi nguɗon jangu hakkude leydi Mauritanie kam e pelle ceɓɓitiɗe ha ganduɗa noon ɓen jeeyaɓe pelle ceɓɓiti mbasi en pittali mumen ɗiɗi waɗe mabɓe gañiɓe waɗi koniyankoɓe ɗiɗo gañiɓe kamɓe noon ɓe kolliti kamɓe jeeyaɓe kaɗon landa ɓe jinno ko selminoyde ɓeɗon koniyankoɓe kono ɓe kaɗama yettade ɓeɗon koniyankoɓe ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaare jayde wiyete Al Akhbar ɓe kolliri wonande giwnoɗo toon to Qatar biyeteɗo Mohamed Wuld Cheikh taw kadi ko garnoɗo gaddi ngaalu ha heewi gam yidde ƴamde lefol laamu taw kadi gam yidde ƴamde lefol ko fate banggue sarɗiyankagal kami mairie ji e conseiller ji e nder leydi Mauritanie kala wiya teb nanga waɗa e dumbirde no ñalawma hanki onon wanawama to hôpital mo militaire mo Nouakchott caggal kay nde o sellani ene sikka noon o wondi ko Rafi biteɗo wondi ko Rafi mo ganduɗa taw ko kaaƴe tigui goni e nder rendu ma waɗe opére ɗum noon soɗon teski kala ɓurɗo wawde ñamde maaro taw kadi maaro ko ene waɗi kaƴon ko ɗum woni Rafi mo wondi ma o waɗe opére toon to leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddoɗena ma en kaali jayde witen 360 ɓe kolliti wonande e ɗeɗo balɗe kala maayo leydi Mauritanie maayo hangogo kongo irtingo taw kadi ko keneli kame bem peƴƴe ha ɓurti yogay awoɓe kuuli jolde ngoɗon maayo ko ɗum saabi noon liɗɗi ne ɓeydi e nder jeere Nouakchott ha tente liɗɗi biteɗi kibaru ɗe gonno ko 60 oɗo saaha kilogramme yeehi ha wontoyi temedere e sappo caggal kayde teska oɗo saaha mo gondena ene ɓurti ko fati e banggue cogguji liɗɗi e nder leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddoɗena ma en kaale Biram Da Wula Baydi taw kadi ganduɗa koɗɗo wawa landa taw kadi koɗɗo wawa catal biyetegal Iran gam haɓade kalifidi e nder leydi ndi gonɗo e listuji ko fate banggue landa sawaba gam yidde dañde sarɗiyankoɓe toon to suut sarɗiyeji ɗo gam yidde dañde kadi mairie ji kame conseiller ji kala jaggaɗo ne wiya tebne dumba e leydi Mauritanie ñalawma hanki onon o darima e yesso suudu ñawor ndu Riyada kanko noon ñalawma hanki o weddama to kasomo Darou Nema siftinde noon kanko ɗo hen Birama adnimo kaytol ko biyeteɗo Da Abdallah kanko biyeteɗo Da Abdallah taw kadi ganduɗa ko jaydiyanke mo wadduno yogay jewte o noon suuɓi yewtere welɗi ɗum yaltinani ko Birama haali ko kala Birama noon holli hen mette mawɗe no fewi yaltini konngudi gulɗi jew faade mum ne siftini en tan neɗɗo ko mettinɗa ko kala reno yaltinde woni konngudi caggal hande woni konngudi sa yeehi yeerso ñawore sa rene ko ɗin konngudi tonganma tan dokkinma fenade ɗin konngudi noon ɗin Birama yaltinno ha ganduɗa oɗo saaha mo gonen ne tawi e cuuɗi dumbirɗi leydi Mauritanie
joni ton to Mauritanie keddoto dena mayen kale wul qadda kame wul mbareka taw kadi wul mbarek kanyumne ko taw kadi ko wul mbarek kanyumne ko koni yanke mo leydi Mauritanie wul qadda wonno ko sardi yanke sardiyeji suru to ko suru kambe dido nona nyaawore mabbe yani hanki nyaawore mabbe hanki ciagal de be ndari tona procureur général kanyume horum nyaginoma nyaawo yesokbe duubi joya be pawe temeddi didi ujunere taw kay ko preje ugiya ko wala dum ko non nyaawore mabbe hanki yani kambe dido be nyaawama taw ko fati bange Abdelaziz ko be mbino hitande ujunaji de sappo e didi e nder lewru octobre wonande Abdelaziz do wi fellama do wona don fella ciagal de mbadini ujoji be jaltini wala de mbadi video ngaji be jaltini page uji mabbe Facebook be kaali en haala ciattu kana feewi kan haala en jiya kadi ko hokki be nyaawode hanki nyaawede hanki be tajanama lebbi jeegom e kaso hen tati ko ferme be jaltata be jieta nange e dum en ko fannu ko fate bange ko be bayini wonande fellede Abdelaziz ko wi ko wona tona heddoto bange mbuñaari wonande joom ngalu no feewi bitere Mohamed Bou Ammatu on ko bange suwata o nyaawede be cuwata o nyaawede e odon fanno ha joni tonto leydi Mauritanie keddodena men kale dental lunde be koliti bataki mabbe hanki ngam wiide do saha mo gonen laamu leydi Mauritanie woni ko yolde ndimagu leydi Mauritanie kame potala ciagal kayde leydi Mauritanie do saha jagorde kala nana nodde yimbe ngare ngotni IPR kame directeur uji kala ko wona dum ko ci bale nana pitta boli noksot en ido dumunaji kala nokson ne tumi ha burti fitta ka yo dacce tan ha sumgoji batto moni kala wona fitude ngam wiide ko IPR woni ko toppiti leydi Mauritanie sangi wi tonto Mauritanie ko tale Algérie paden temedere no gas en jetato taw kadi ko bibbe Afrique nabe jiabe sappo e go leydi Sénégal Mali leydi Gambie Guinée Conakry Guinée Bissau Ghana hafen ma tonto Côte d'Ivoire Niger Burkina Faso be do kala ene tawe hena kambe kala be beddama nokko bitedo asmaka ne tawe nder ciene woddani kelo leydi Niger kambe be kebi ton tampere mawde no fewi kambe temedere no gas en jetato be hen jetato ko rewbe hen sappo e ko sukabe fabibi ton ko loni chatal fedde gotago winder gotal ngal hebbitibe tona taw ken ne wallondiri e chatal bitengal OIM taw kadi ko daringal ko fate bange habade danle de ndewani lawol odo saabe tawe tonto Niger abe celli abe e jama ha joni tonto Algérie keddodena ken foto wonde capande jetato e joy jihadi yanke ko fuddi nawtude hoore mum tonto dadibe tottiri hoore mum ciagalde sifano kala kay jihadi yanke ganduda tumaade burdo wawde yilede so tawi fayi woni koy jaggede wala woni koy warede e bomboji yo naw hoore mum to police on saha non ñaawe udde ganduda taw wawata warede taw kadi ganduda ko jihadi yanke biteɗo sulta bite jihadi yanke jafoɗon biteɗo sultanul badi kam tigi hanki ne wakki fetel mum ne waɗi kure hawi lut ron tigi yaɓani wonande dadiɓe leydi Algérie ngam nawde hoore mum toon to police oɗo sahno nomo tawi juuɗe dadiɓe ɓe leydi Algérie sen giwi toon to Algérie paɗen ko toon to leydi Mali toon to leydi Mali mayen kaali sumgoji ɓenni toon ñalawma heccanke o taw kadi ganduɗa oɗo hen biteɗo Soumaïla Cissé ganduɗa kay oɗo saaha mo gondena baɗɗo tigui déclaration ji kewɗi no fewi wiide ko kañum gañi kañum e yimɓe mum kala kono wo holliti so tawi kay woni ɓeɗo ɗiɗo so tawi woni jancudi ndi yalti ha laaɓi wiyama ko Ibrahima Boubacar Keita gañi wo jaɓata hande wo jaɓata janggo mo noddi ɓiɓɓe melnaɓe kala yo daro calo ɗum ha mema leydi ko wona ɗum ko noon yimɓe makko nayo mbinoma teɓ hen goto ko ñande asende goɗɗo ko ñande alende kamɓe noon ɓe ɗaccitama ko noon ordinateur uji mabɓe kamɓe téléphone ngaji mabɓe kala ne gonno juuɗe dadiɓe ɓe noon kollitima tottiɓe caggal nde ɓe tuma yataw ala guyka kaɓe mbaɗi e nder sumgoji ɓennuɗi e nder leydi ndi ha joni hen gartatena kanko Soumaïla Cissé o ɓanguini hanki ɗon ɗo joɗorde mabɓe ɗo wonande ko kanko gañi kono kam résultat ji ɗi cuwata o yaltutene o holliti omo noddi sukaɓe malnaɓe kala nde gummoto so tawi wiyama ko Ibrahima Boubacar Keita kam tigui gañi ha joni toon to leydi Mali keddorɗena wonande kay koniyankoɓe leydi Mali e jagorɗo biyeteɗo wonande Salifa jagorɗo biyeteɗo Salifa Tarware wo holliti beele makko no fewi wo jaari koniyankoɓe leydi Mali caggal nde ɓe daari darde fayidinde no fewi gam jogade nden ka e kisal wonande ɗiɗo hen sumgoji hollitama dawal gadiyal ngal dawal kene fotonde kene fotonde temedde jeetati e ko fayi bureau wonno ko udditani hollitama noon dawal ɗimmal ngala ko temedde nayyi e capanɗe jeenayyi bureau
woni ko udditani ɗum noon ɓe kolliti wonande kam ɓe mbaɗi effort ngam ɓeydude ndenka e kisal yoga e nokkuji e nder leydi Mali kala ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en kaale radio Renouvat FM taw kadi ko wongo toon to Tombouctou uddunongo caggal kayde Ras Bathia waɗi toon yewtere mum wiyetede carte sur table nden yewtere tigui saabi ha ganda radio ngo udda radio ngo noon heeɓi jeytari hoore mum ngo udditama kono kadi wonande yewtere wiyetede carte sur table waylama wattama grand dossier toon to Tombouctou sen jeewi toon to leydi Mali paaɗen ko toon to leydi Gambie to leydi Gambie ma en jaɓɓo musidɗo men kodde nene Abouba Seydi Sarr ko noon tigi mbiyen fodde capanɗe jeegom suka ko kamɓe police crime anti unity ko ɓen tan de pawiɓe juuɗe ɗo e Banjul e diwan Banjul e ko taari ɗum ɓen sukaɓe noon ɓe tuuma ko wiyete ko wonde amroba woni jogade labɓe e jaseje ena wonde perelaji gam tan so tawi jamma yoni ɓe natat bitig yo bitig walla galle yo galle ena wayno ɓe natat ɓe mbaɗat hen guykaji mabɓe ene tawa e mabɓe noon ko wayno tan téléphone ngaji ena wonde machine ngaji tailleur e bagasuji goɗɗi wiyama tan de e oɗo gardiɗo ɓe noon ko suka jareteɗo e duuɓi nogas e goho ene seediti ɗum ESP woni tan joguiɗo ɗemgal polisaɓe ko biteɗo Fodé Konté o yeetima tan de jaynenkoɓe o wi oɗo suka jarateɗo duuɓi nogas e goho gardiɗo ɓeɗo sukaɓe o wi tan de fedde makko nde kala ko wawi wideɓe e aduna ɗum tan woni koɓe mbaɗata o wi kadi so tawi ɓe jalta ɓe jaaha ɓe mbaɗoya nden bonande de ne wayno ɓe kewi tan huytorade ko huuɗo ɗayno ko ne wonde poɗɗe ɗaynoje ɗe gam tan ɓe mbawa wadde guykaji mabɓe ɗi ɓe mbi kadi e yontere ɓennino ɗo henne ɓe jinno hippade police commission o goto kono ɗum de wawaki laatade o holliri kadi so tawi tan de hayso ko président Adama Barrow ɓe jiiɗi wujjude ɗum de hay gardoɓe mum ɓe mbawa falade ɓe kamɓe kala moɓe jiiɗi wujjude ɓe gujjat ɗum no hannirta ni hennete kono oɗo waktude e kamɓe ɓeɗon capanɗe jeegom suka e suka gardiɗoɓe jarteɗo e duuɓi nogas e goode e ɓenayi e juuɗe police aɓe ɓe eɓe mbaɗe losko no hannirta ni hennete tene kadi ɓe paadi ñawore mabɓe kodde nene Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Serekunda kodde nene Abouba to leydi Gambie jeeyo jiitama e maaje kadde leydi Gambie ambassade leydi Sénégal holliti wonande ɓe nawtama toon to leydi Sénégal to yalti ɗum ko jande leydi Sénégal wiyetede RFM ko wona ɗum ko koɓe capanɗe jeegom ɓe gonno kamɓe kala koɓe funta ɓe jolna e laane ɓe nawa ha nder tan ɓen funtuɓe ɓe mbahliti jeehi ene jiile oɗo saaha cuwa taw yitede toon to Gambie tatto ɗiɗo puɗɗima artude caggal nde Adama Barrow waɗi erango kala ɓiɗɗo Gambie na jiɗɗo artude gollo e nder leydi ndi omo werti juuɗe gam gollodade e mum Baba Kala Diallo Baba Galle Diallo ne wonde Keba Marena gurnoɗo toon to États-Unis d'Amérique Keba Marena gurɗo toon to Londres to kadi ko docteur ɓe politique puɗɗima artude e nder leydi mabɓe gam yeyde ƴiƴam mabɓe gam safrude ɓesguji leyɗele ɗe kala sen giwi toon to leydi Gambie koto Guinée paaɗen gollotoɓe kaggulade mo Conakry koliti metti mumen no fewi caggal nde sifa oɗo saaha mo gonɗen kaggulade mo Conakry tawete koye juuɗe leydi Turquie caggal oɗo saaha mo gonɗen biyeteɗo Samori biyeteɗo Sori Maga Sobo taw kadi ganduɗa ko syndicat kam tigui holliti oɗo saaha gollototo ɓe haydara mbawata dañde toon to kaggulade to toon to Côte d'Ivoire kame gara joɗima ciifi sifande toon to Akara e gardugol jagorɗo kalfinaɗo maje kadde biyeteɗo Osofo biyeteɗo Osafo Mafo ene wonde kadi nelaɗo mo leydi Côte d'Ivoire biyeteɗo Adama Tongara ɓe ciifi sifande nandirala ko fate banggue kerol hakkude maji mabɓe ɗon ndelam kuɓam ɗam woni siftinde ona hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi wonno koye lewru septembre nden tigui toon to Allemagne joguiɓe keeri hakkude maaje ɓen kolliti wonande ɗo ndelam kuɓam ɗam woni e jeeɗiɗum ko Ghana maɓe jotto noon jonde wonde e nder ndeɗo hene hitande e lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati gam gaynude nden sifande ha laaɓa toon to Benin tonne kadi oɗo saaha mo gonɗen wonno ko sappo e 5 million kala jiɗɗo ƴamde lefol laamu e nder leydi ndi oɗo saaha noon sur sarɗiyeji leydi mabɓe e fuɗɗima ɓeydu ɗum gam wattude temedde ɗiɗi e capanɗe 5 million kala jiɗɗo ƴamde le fol laamu e nder leydi ndi Nigéria koniyankoɓe wonɓe toon to Maiduguri ko ɓen tigui jaggui fetelaji men pelli ha wuli jaw dow ken won waktuji 4 gam wiyede aɓe nawe nokku biteɗo Marte noon ne tawi kerol hakkude mum e leydi Niger gam haɓoyde e Boko Haram ɓe jiiɗano yaade toon to leydi Gabon ɗo saaha mo gonɗen PDG taw kadi ko landa laami ka leydi ndi ken wona duuɓi capanɗe 5 pawɗi to otto goye toon kadi ɓe kolliti
oɗo saaha mo gondena kene fota yimɓe hewɓe ne ngakki notade landaka ko wona ɗum ko listi mabɓe yalti ko 150 ton to Kenya to ne kadi ko ngabu ngappi toon chinois goto hawre ladial ngappi chinois goɗɗo on noon oɗo saaha mo gondena ene tawi cuuɗi cafri tawite toon to Nairobi tawite toon to Nairobi ko wona ɗum ko noon kanko ɗo hen chinois ko photographe ɓe jano ko wango yaade nokku biteɗo nave sah 90 kilométre hakkude Nairobi toon tigui ɓe jano ƴeewoyde gaabi ko wiyete ngabu toon tigui ngabu ngappimo kanko noon o hawre ladial goɗɗo gagnima toon to Tunisie lamɗo leydi ndi holliti oɗo saaha mo goɗen ƴetti kala watti e juuɗe sarɗiyankoɓe yaade foftere mumen artoɓe ɗeɗo hen balɗe so garti noon ma kimmiran ngal ɗo hen kuulal yidde makko kanko laamiɗo leydi Tunisie biteɗo Beji Saïd o holliti oɗo saaha yidde makko ko kala ko fate banggue ndonu ko mbuuɗu e mbuuɗu hayso woni ko debbo e gorko baba maji nacci jawdi debbo nawon mbuuɗu gorko nawon mbuuɗu hay goto ɓurta goɗɗo ɗum tigui woni darde makko oɗo saaha mo gondena e ɗum noon ko woni yesso daɗani guite o wi ha sarɗiyankoɓe garta e foftere mumen maɓe kimmiran ɗeɗon gueɗe oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabruji menen jolam jaɓeri sawto wala Ghali Abouba Corée du Nord États-Unis d'Amérique Afghanistan ha toon to Italie Ghali Abouba bisimilla maɗa noon tigui Seydi Sar kabaruji men jolam jaɓeri puɗɗotoɗen koto Corée du Nord e oɗo saaha noon ko yoro bongo no fewi e nguleyki kulɓiniki woni ko wiyete canicule ko kañum tigui tawete e nder leydi Corée du Nord foof halfinaɓe Croix Rouge holɓe e nder leydi he ɓe kolliri fayre mabɓe no fewi ɓe kolliri kadi e oɗo saaha so ni nattani ko heegue bongo no fewi ko kañum tigui doki leydi ndi e oɗo saaha noon laamu ngu nana dari lan nana dari kay asde forage uji asde boyɗi beele kay eɓe mbawa hebde diƴƴe koɓe dosiri rebru ndu e oɗo saaha caɗele mabɓe noon e oɗo saaha ɓurɗe tengtude ko hebde matériel uji tawa kadi ko machine aji bawɗi pompude ɗam ndiyam e nder boyli he ha wawa yaltude nde won noon e oɗo saaha leydi Corée du Nord woni tigui koye embargo muusa no fewi tawa kadi ko embargo mo windere faye mabɓe e dow namdogol dowlaji tendude Amérique kamɓe mawɓe Croix Rouge ɓe noon ɓe mbaɗi e rango faade dendagal fedde windere nde kala nde embargo o wasata jofade gueɗe ko wayno machine aji pompoji ndiyam ko wayno machine aji pompoji ndiyam e gueɗe kadi paabotoɗe leydi ndi to banggue remru so ɗum ala so ɓe ɗum ala ko heegue bongue no fewi joofi ndiɗo leydi ha joni kabaruji men jolam jaɓeri koto dowlaji tentude Amérique paɗen altine hanki o Donald Trump horejo leydi ndi o siifi budget molanteɗo moole hono budget mo hono mum ala woni budget record taw ko budget koninkoɓe leydi ndi 2019 on budget noon ene qiime tigui ha temedde jeeɗiɗi e sappo e jeegom milliard taw ko halis dollar temedde jeeɗiɗi e sappo e jeegom milliard halis dollar ko budget mo ganduɗa hono koninkoɓe jeeyi taw ko budget 2019 on budget noon teskama tigui omo kanko ɓuuri budget 2018 o kene wona 7% kene wona 7% ko kanko tigui ɓuuri ɓeydima e budget 2018 on budget noon mbayen ɗeɗo noon 716 milliards hay goto alamo ɓeɗo koninkoɓe ndendi kamɓe tan jeeyi ɗum e nder ɗen koppereje noon hen capanɗe jeegom e jeenayyi milliards reni tigui ko fereji ɓeɗo koninkoɓe taw ko koninkoɓe hewɓe wadde intervention ngaji mumen caggal leydi woni nelteɓe e nder leyɗele goɗɗe e nder on budget kadi teskama tigui wonde koninkoɓe leydi ndi moni foof ko famde foof salaire mum ɓeydama kene ɓuura 2,6% kanko Donald Trump hoorejo leydi ndi noon e yeeso koninkoɓe hewɓe e nder oɗo base taw ko base militaire biteɗo Fort Drum tawateɗo to funnague ndew yorko o ƴetti konguɗi o suuti konguɗi paydiɗi no fewi cembinoji koninkoɓe leydi ndi o holliri tigui e yeeso mabɓe o wiɓe wonde kala ñalawma kala subaka oɗon beltina ɓesguji leydi dowlaji din Amérique e oɗo ñalawma hande ne ko ɓesgu weltinto on tan batti e tubankore o wi tous les jours l'armée se bat pour nous et aujourd'hui nous nous battons pour vous o haɗani ɗon kadi o holliri kadi e oɗo saaha e dow laral leydi hay sembe woto hay sembe goto wona sembe leyɗele wona sembe pelle ceɓitiɗe hay sembe goto wawa fodde e sembeji dowlaji denduɗi Amérique ɗum ɗo ko konguɗi Donald Trump koto Afghanistan paɗen kaalen ngoɗo wuuro wiyetego Ghazni noon guila alhamisa faade oɗo saaha joni ko garmi gara musɗo woni toon hakkude koninkoɓe leydi ndi e pelle rebelle e oɗo saaha noon ene wayno ko rebelle en ko kañumen tigui keeɓi polgu kañumen tigui polgu woni koto banggue mumen saabu
e ñalawma hannde o laamu leydi ndi e hoore mum holliri wonde ɓe mbasi toon koni koɓe no feewi fodde temedere ko nenki ɓe mbasi toon taw ko ɓeeɗo wiyeteɓe taliban en ko kañumen jooɓi pittali mabɓe ɓe kanan ɗon kadi holliri kamɓe koye mabɓe ɓe mbari temedde ɗiɗo neɗɗo taw ko jeeyaɓe fedde taliban en fodde 30 neɗɗo kadi jamburu wasi hen fittandu mum e oɗo saaha noon noɓe kaldani ene wayno ni kolle ɗeɗo taw kadi ene wayno tan ko hollirde wonde ko roɓen en ɓe kañumen jogui polgu kono tan so junggo enen e dande ɗeɗɗere yawtani ha joni ɓe ɗamtinaki hebde polgu koto leydi Italie cakkotirɗen joni ko kalden en keeɓi kabaru wonde e nder leydi Italie e lawol bitengol autoroute 10 wonde no annama pont ni woni ko wiyete viaduc sa yeni heeɗi tigui sami e leydi ɗum noon waɗi koye autoroute A10 e subaka hannde o e nder diwan biteɗo jeunesse ma en gartu hen sen keeɓi ɗo ko ɓuuri hen labde e yajje jolama jaɓeri haali Abouba to leydi Gambie koddo nene Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena